heɗotoɓe boowal ganni rendo pinale neesu yewtere mon boowal ganni ari hande kadi rewindade nguurdam goto e ferɓe lawol sikkitare ala caru diine l'islam e nder leyɗel Afrique wiyoɓe mbimi keedani hen sab ma mbiyani kala ɗo shahadu nana ko ɓuuri ko hen hewde nder leyɗele men ɓuuri tengtude Afrique banggue hirnangue joom saso jordi e fandu kosam nawi ɗum toon ɗum noon ko e fannuji foof guila e lawol qadire lawol tijaniya ha yetti ibadurahman en walla alfallah en gandi golle tiɗɗi baɗaɗi hen ko wayno ceerno mamoudou ba en e woɗɓe waɓe ɗon hande kadi eɗen gari haalde nguurdam goto e ɓen ɗon ferɓe lawol e on ɗon fannu oɗo noon wiyete ko Usmaan Danfojoo en puɗɗorima e ndalla Usmaan Danfojoo ina wiye iwdi makko ko Jama Alwali ko gonga en jiyani ɗum e bindol kono eɗen mbawi gonɗinde saabu miijoji kewɗi kawriti ɗon heddoto noon ko Usmaan Danfojoo won wiyoɓe ko déformation woni ko baylugol inde Usmaan Foodiyu Dem kono noon kadi ko jiiɗen ko e bindi wona ɗum saabu Danfojoo o ƴetta koye ɗemɗe leyɗele hawsankoɓe Dan o firtat ko ɓi walla dono Fojoo firtat ko gando Usmaan Danfojoo wadde firtata ko Usmaan ɓi gando walla Usmaan dono gando kanko Usmaan Danfojoo ni ɓe noddirannomo toon TOORO ɗo mataw ko sabu to banggue iwde makko ko ummi koto FUUTA TOORO o yi aduna koye 15 lewru décembre e hitande 1954 e nokku biteɗo Marata noon woni koye nokku leyɗele hawsankoɓe woɗɗani ɗo wiyete Galmi ɗum gonɗen koye Niger bamma ko wiyete ko Mouhammadou on ɗon wiyama ko Haalpulaar ummiɗo FUUTA TOORO ɗon jaɓaten gonɗinde ina gasa wonde so wiyama wadde o ummi ko Jama Alwali ina gasa wawde wonde on ɗon ina andano ko gando wonno ko nunɗuɗo kono kadi ko waliyu Allah mawɗo ko ɗon ni mbiɗen Usmaan Danfojoo ƴetti inde mum nde suwede wonde Usmaan ɓi gando kono noon kadi waɗen wiide Danfojoo wona déformation Foodiyu Dem ko ɗen ɗon leyɗele ganda yettode ala toon leƴƴi gonɗi toon ɗi ne jogui maale goɗɗe joftinde e babiraɗo walla joftinde e goɗɗum kono noon kamɓe ɓe ganda ko woni yettode Usmaan Danfojoo ummi koye ɓesgu yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jangguɓe kono noon kadi taw ko fulɓe joɗinoɓe ɗo wiyete Gobir guile mayirɗe ni wiide 15 ɓiire o jeeya ko e leñol fulɓe honnoɓe guri tappamaji ɓuuri tengtude guri tappamaji hawsankoɓe Usmaan Danfojoo janggi to banggue diini l'islam koye ceerno makko biteɗo Jibril ibn Umar on ɗon ko capato Touareg konnoɗo ɗo wiyete Ayyir Usmaan Danfojoo caggal mum teski wonde Gobir to wonno diine o natti rewede toon no fotiri ni wona to banggue farillaji wona to banggue sunnato e on saaha o fettiti umminde ko wiyete dawa e nokko biteɗo Gobir ɗum ko gam hollirde wonde diine o natti rewrede no foti ni rewrede on ɗon dawa noon ummina koye faade e dendagal leyɗele hawsankoɓe wonnoɓe toon e nokku biteɗo Zamfara nokku biteɗo Katsina nokku biteɗo Kebbi ɗum fuɗɗi koye hitande 1974 e nden hitande kadi eɗen gandi Usmaan Danfojoo yaranno tan koye duuɓi 20 caggal ɗum o hooti to wiyete Degel teska kadi wonde daraja makko nana ɓeydo mawnude caggal hitande 1995 wondiɓe makko wonnoɓe toon to Degel e on saaha jiiɗi umminde haare diine faade ɓe ganduɗa ɓe ko hoɓɓe Gobir saabu men nattude hormade diine l'islam no fotiri ni e on ɗon saaha ɓen ɗon ɓe nangiri ɗumen ni ko natti wonde julɓe lamɗo biteɗo Nafata Sarkin mo Gobir heeɓi fayre mawde nde teski wonde ɗiɗo hebloji baɗeteɗi to banggue haareji e on saaha o dari gam telɓinde jaɓɓal Usmaan Danfojoo caggal
on ɗon lamɗo nde hawre lajal woni nafata sarking lomtiɓe ko ɓi ko biyeteɗo yunfa te yunfa o jangino e duɗal Usmaan Danfojoo ko on ɗon lomti bamum nde hawre lajal e hitande ujunere temedde jeetati e ɗiɗi 1802 kono noon kanko fof e wonde almudu Usmaan Danfojoo haɗata jokkodiral mabɓe fuɗɗi herƴude yunfa ni felliti e on ɗon saaha dey ndimagu ngoɓe dokkuno wuro witengo degel o holliri wonde ɓe kepti ɗum o dari ngam yobade fittandu Usmaan Danfojoo ko gonga kadi e on saaha julɓe wonnoɓe toon jaɓannoɓe Usmaan Danfojoo leftama lebte bonde Danfojoo kañum e wondiɓe mum pelliti ferde ɗon jeehi to kerol banggue hirnangue rewo wuro gobirgo ngam tawoyde toon fulɓe wonnoɓe toon ɓe jooɗi ko nokku no wiye Gudu ñande 21 lewru février hitande ujunere temedde jeetati e nayyi yimɓe hewɓe darima beele jitodiral e disnodiral no waɗa hakkude Yunfa e Danfojoo kono ɗum laataki Yunfa ummini haare faade e rendo makko faade e leñol makko e on ɗon saaha kadi kanko Yunfa o jaggodiri e leyɗele kewɗe gonnoɗe toon walla guri kewɗe gonnoɗe toon taw ko hawsankoɓe ngam dartade jihad gonnoɗe heblede toon taw ko Usmaan Danfojoo wondi mum goni heblude nden ɗon haare ni ɓe inniri ɗum ko haare faade fulɓe woni guerre fulani Libreville, Port-Gentil, Lambaréné, Oyem Bitam, Mwanda. E on saha Usmaan Danfojoo ko taw kañumni suɓama commandeur des croyants woni gardiɗo julɓe o heɓi ko fate daraja to banggue gardigo politique e to banggue diine e on saaha noon omo jogui daraja wawde noddude jihad ko ɗum saabi o felliti yanoyde e guuri hawsankoɓe taw kadi e on saaha omo jogui sembe mawɗo e koninkoɓe fulɓe ɓe wonduno kono kadi o dañi ballal goto e lamɓe Agadez mbiteɗo Mouhamadou Bakri yantude jambareɓe woɗɓe taw ɓen ɗon jambareɓe ardi ɗum ko mbiteɗo Akali Danfojoo heeɓi kadi ballal ɓe ganduɗa ɓe ko hawsankoɓe taw ko remoɓe wonnoɓe toon ɓe jiitaki koye men e laamuji hawsankoɓe ñande 21 lewru juin 1804 Usmaan Danfojoo heeɓi polgu e konu Yunfa e nokku mbiteɗo Tabkin Kawato kono caggal ɗum e lewru décembre 1804 kanko Usmaan Danfojoo o foolama e wolde wannode nokku mbiteɗo Toussoum Touya ɗum fof e waade noon haɗata e hitande ujunere temedde jeetati e jeetati 1808 Usmaan Danfojoo heeɓi kadi polgu pattam lamiwo e wolde wannode to wiyete Alkalawa koye nden wolde ni Yunfa kañum e hoore mum wara Usmaan Danfojoo heeɓi sembe darni ngendi diini ɗo wiyete Sokoto taw ñawirte ko diine l'islam guila nde haare nde fuɗɗoto ni eɗen gandi taw e on saaha Usmaan Danfojoo fuɗɗima naywude ko ɗum saabi e hitande ujunere temedde jeetati e sappo e joyyi o felliti jebbilde gardigo ngu woni lefol ngol ɓi ko ne wiye Mohammed Bello ngam ardade Sokoto Usmaan Danfojoo caggal nde hawri e ladial e hitande ujunere temedde jeetati e sappo e jeeɗiɗi o wirna koto Sokoto o yaari noon koto banggue suufjiyankagal kono noon omo sali ko no feewi ko faati e bida ɗum ni feeñi e nder deftere makko nde windano ina wiye Ihya sunna wa ihmadul bida ina ñiŋa kala ko faati e aadaji o wuuri omo woni gardiɗo tinaɗo kono kadi ne wayno walde makko jihad eɗen mbawi wiide raaɓi yogo e nokkuji waɓe ne Seck Amadou kañumen e on saaha ummiri fiyande Seck Amadou eɗen gandi ko kañum darni empire Masina ɗum ni kadi ina tawti jihad Cheikh Oumarul Foutiyou woto jejjiten Cheikh Oumarul Foutiyou ina jogino cuddiɗo taw on ɗon ko tanum Usmaan Danfojoo wiyama ni kadi hay darne makko kañum raaɓi ko wayno Samori Touré gardinoɗo nokku biteɗo Wasulu kañum e Modibo Adama darnunoɗo ngendi Adamawa hakkude Cameroun e Nigéria gagan deftere nde kalɗen nde won kadi ko woppiri en to banggue konguɗi walla ni to banggue juɓɓude rendo kanko Usmaan Danfojoo o holliri wonde ko laamu fotani tottede on ɗon gonɗo e yiilade ɗum o holliri wonde kala ko ina waɗe foti waɗede koye disnodiral o holliri wonde kala ɗo fitina ummina yo yimɓeɓe gon hen jambureɓe kono kadi kala ko fate e ñawore yo rewne lawol yo nundal waɗe yimɓeɓe daro e peewal ciftinen tan
ngendi Sokoto ndi Usmaan Danfojoo darnono rendini ko leyɗele kewɗe ɗe ɓe keptuno e hawsankoɓe ɓe batti ɗum ngendi l'islam ko ɗum saabi hay so tawi tawte koye nder Nigéria won hen ko woni e hettere leydi Niger woni hen hande ko woni e hettere leydi Cameroun eɗen mbiya kadi mayde Usmaan Danfojoo hawruno koye 20 lewru avril hitande 1917 hay sinno ko seeɗa ko ɗum ɗo keɓɗen meftude e nguurdam Usmaan Danfojoo taw noon ko bindande yimɓe hewɓe ndendina lefol ngol weltitirama kono kajjali e wondude billel wat